badde dandu ila maghfiratin badde dandu fewde kafrangal min rabbikum ummarade e jommon wa jannatin badde dandu e wa fewde aljanna mo ganda arduha jaajgol mum foti ko as-samawati wal ard jaajgol aljanna asamanuji jeedidi e leyɗele jeedidi so mbaɗama nguru ngotu e aljanna goto foti badde dandu fewde on umgo oɗo wi asamanuji jeeɗiɗi fof siɗi jokkodirama waɗama nguru ngotu leyɗele jeeɗiɗe fof mbaɗama nguru ngotu o wi oɗon galle Aboubacry mo jogori rokkede o ɓuuri ɗum yaaji fadlan an gayri ala ko haali ko heddi ko kam aljanna Aboubacry o andi kam aljanna nela kam ɓuura ɗum yaaji sincan mo Aboubacry jogori rokkede o ɓuuri asamanuji jeeɗiɗi yaaji ɓuuri leyɗele jeeɗiɗi yaaji sabu lima warada anna jibrila oɗo malayka yasiru bi ajnihatihi 600 fi milkihi shaharan andi jibrilu o meeɗa wadde vitesse takkude 100 o meeɗa jibril jogui ko 600 wibdu o meeɗa takkude 100 kanko ko bibje ɗi tan no doggirta asaman jeeɗiɓi leydi jeeɗiɓiri majango yitere tawetima jeeɗiɓiri ko bibje ɗi dong o meeɗi noon namdade Allah o wi sincan Aboubacry o omo ñaagui Allah yo yamirmo o waɗa vitesse sa o fo takka 600 ɗe fof o diwra ɗe omo ƴeewa ɗo galle Aboubacry haaɗi o diwi lewru o ronki anduɗo arti te majango yitere asaman jeeɗiɓiri leydi jeeɗiɓiri lewru omo dogga e aljanna Aboubacry o ronki anduɗo haaɗi o arti o wi subhanallahi Allahu faami ɗum ɗon kadi o wi sa yo haali asamanuji jeeɗiɗi leyɗele jeeɗiɗi galle goto ɓuuri ɗum yaaji eywa ɗum ko ha haqqille ma wawa famde kono ɗum kay ɓuuri ɗon ko haqqille ma noon ene ya en faami kam asaman no way yajje ni so wiyama asamanu jeeɗi fof mbaɗe nguru ngotu no leydi wa yajje ni so wiyama leydi fof mbaɗe nguru ngotu ɗum ɗo kam wiyama aljanna goto ɓuuri ɗum kam aɗa faami kam ɗum nen yaaji kono aljanna kay ɓuuri ɗo aljanna haalatako sabu o wi ko rokkan makko ko miijo meeɗa miijade ko haqqille meeɗa calculde ko yitere meeɗa mi yiide ɗum o rokkata neɗɗo to aljanna allazi uiddat ene heblana on aljanna allazina no ɓen yunfiguna ɓe ene nafɗa jawɗele mumen e ɗoftare Allah fi sarra'i so tawi dañi belweltoji to banggue newuya wadarra'i so dañi loruyaji ene nafɗa wal kadimina ɓe ganduɗa ene motta ala gayda tikki ɓe ganduɗa so tawi jomum waɗama ko ene tikkini ɗum salo tikkude on wiyen kadimina al gayda salo tikkude hayso yaafaki kam salo tikkude ko ɓen o wi kasmul gaydi salade tikkude mottude tikkere mum min a'damil ibadati koko ɓuuri mawnude dewe Allah o warada man kadama gaydan joli e hadis kala mottuɗo tikkere huwa yaqdiru ala infasihi omo wawi siinude ko waɗa ko omo wawi fiide piimi makko e mbimi makko wawi ɗum o motti tikkere o sali tikkude o ɗacci neɗɗo o mala'ahul wa imanan Allah hebbinay makko hoolare hebbinay makko wete limanako kono noon andi omon imamu Shafi'i yene wiya man istaghdaba wa lam yaghdab fa huwa himaru kala mo tikkina sali tikkude ko babba kala tikkinaɗo baɗaɗo ko ene tikkina ɗum sali tikkude ko babba kono annahu mazmumun wa muqtadal ayati annahu minal muttaqina wana ay ko yiɗi haalde bi anna kalama Shafi'i yuhmalu ala idha ma ra'a hurumatillahi tuf'alu wa lam yanha anha wa lam yaghdab li ajliha on woni babba gede Allah hurumaji Allah ene kunce ka jurɗo njiya gede Allah ene bonne diine Allah ene bonne a haɗani a mettinani an ka mbabba wona hurumade an kay so huruma huncama yaafo ko hurum Allah ene hunce jamma e ñalawma gede Allah ene bonne jamma e ñalawma ɗum tikkinanima ɗum mettinanima a haɓaka hen a tikkani hen an ka mbabba ko
an o wi wana ɗuma ɗum woni man istaghdaba wa lam yaghdab haade ka julɗo soko hurum Allah huncama podɗa ko mettinde saɗa wawi kaɗa saɗa jogui piimi e mbimi kaɗa sa ala deƴƴa kam sa alama cekka tikka caloɗa annene mbiya mbaɗe ko weeli on tawde on kuulani Allah gandinaɓe a wela ko koɓe mbaɗi ko kono enen hande ko huruma so huncama tan lawoɗa ñande kala hurumaji Allah nana kunci ay gonzillaji kono ñande memaɗa fof mbiya woy sayo minne pourquoi ko yaware o wone am ni Allah kay yawama mettina wona Allah nana Allah kay hoto ɗaldi hen Allah ne wawani hoore mum kono wima ko yahaɓe daña Allah hoto ɗalda kay ne wawani hoore mum Allah kay sa jingani ne wawi kono noon o yamiri ko enen kaɓeɗen dañen ko dañete hen ko kono so welama kay wawi sa wi aɗa waɗa musique o kuppa kuura aɗa jogori wadde sa wi aɗa waɗa humbal o waɗi yummade Allah kay kañum so aɗa waɗa belade kay ko Allah wela so heeli koyɗe maɗe a jogori yaade toon walla reedu ma muusa walla ñiiƴe ma muusa walla wumnumani a yiyata ala o Allah kañum ko wela fof kañum waɗata so ɗum o wirata yo en kaɓe enen kay ko enen waɗɗi so tawi fijirde waɗi jihen toon kaɓe ɗen piidire ɗen so ɗum ala so en mbawa ɗum keɓen gallini men kam mettinen koto belto ɗen kam woni kaadi minal gayb وقد اتفق للإمام الحسن زمن خلافته قال إمام الحسن سهاد أولمتي أول خليفة وكان حليما جدا بيام الحسن كان كون لمن أن رجلا قدم عليه غرق غوت أرينو إمكو ليمتهنه ها جربوا من المكو فصار يسبه أون ونك أتادم ويسبه أن أتوم ويتكلم فيه أن هالي مكو كمت كون وهو يبتسم أمواسا فقال له الرجل غركو او ويمكو موسata ko a hultan in shatamtani wahidatan sa ƴettiti mama mi ƴettore wotere ewa satamtuka mi'atan mi ƴettoma temedere ƴettore gorko o woni wiide mo gorko o wimo sa ƴettima so gotel tan mi yofto temedere فقال له الحسن حسن جابي مويمو إن شتمتني مئة ما استمتكو واحدة هاي ساجت ما بمتيام درمي وانا جفتور أي قوتم يكتتاب إن دي فتح فوقع على قدمه تنون يني إيسو مكو وقبله بوشيمو وقال ويمو أشهد أنك على خلق رسول الله والله من سيرني الله كوي تغني الله تغدا والله كم وانا إذن بيا سنباب فتي ما كم باب so tawi neddo bondo hayle ma ko boni a yofti ma kay anne kay ane makko ko gon bon o to wi ko bondo kan ko got ay anne kay ko Allah anne kay Allah ne bonnuma anne kay Allah mujjidari mo sonna Allah mujjinno ma kay woppan mbiyaw ko bondo ma Allah bol wala afina anin nasi Allah kadi ene fodani moƴƴere ya fotoɓe yimɓe ɓe ganduɗa toƴɓe ɗumen ene mbawi yoftade jaafi andi mottude tikkere mum salo tikkude e yaafade wana goto neɗɗo wanma ko ene tikkinma caloɗa tikkude kala ko mbaɗantunoɗama aɗa waɗanamo wona yaafaki mo ko biide kay a yaafi mama kadi ɓuuri timmude calorade tikkude ndene moƴƴi kono ndi annal afwa a'ammu ɗum ɓuuri waɗa o wi sa nani ɗum إذا أبي كما إذا سبه وهو غائب فبلغه ذلك فعفى عنه من غير أن يستقرد الغضب كل بيت عافين عن الناس نبي حافظ وانا دو جودة نيوده حافظ بعد أخبار حافظ نيوي ألوسيا يا حافظ هندي من بولي لا كيدن ما تن حافظ يا في ما الله إن لا دم o yaafo o man bolel o wasa tikkande dum ay be jindirani kada o yaafi mamuti o tikkanani ko o wite afina lin nas wana kay patta e man bolel tan ewa hayso habane mum o nangira dum wonko wimo o nanti o tikkana dum so wimo tan hayso wirtimo tan yebbi cuppade makko tan o wi ana jata ko jabata padam de ko min mi yebbi pade ma a yaba tan wonta hare ala wonko wonna ko mon ko adi dum do wana ni tan yabude patana dare ko kewdo
wattafaqa lil imam Zaynul Abidin jiyaɗo Allah goto tanum Sayyidina Ali wa Zaynul Abidin anna jariyatahu korɗo makko kanat tasubbu alayhi ma al wudu'i on ne wañantunomo ndiyam salliki somo salligo ƴetta satalla timnay makko pasaga waɗat ibirigu satalla ka yani ala ra'si e hoore makko enen mbiyata mbulku andi satalla ko arab satalla ko arab ibirigu ko arab ko mbulku wiyete mbulku o yane hoore makko kanko baabiraaɗo juurtanteneɗo o korɗo o ko juurtano satalla ka ɓoccite hoore jungo mum yane hoore makko heeli hoore nde heeli kanko imam Zaynul Abidin tanum Sayyidina Ali farafa basarahu laha tan o waɗini o hoyni korɗo o wimo wal kadimina al ghayza alladhi fadani mottoɓe tikkere moƴƴere o heɓɓiti o wi kazamtu ghayzi wadde mi motti tikkeram mi hayti tikkude fa qalat korɗo o wimo wala afina anin nasi Allah fodani kadi yaafotoɓe yimɓe moƴƴere dey o wi korɗo o afawtu anki mi yaafi mamama korɗo wi wallahu Allah de yuhibbul muhsinina Allah de en yiɗi moƴƴinɓe de o wi wadde anta hurrun li wajhillahi yami rimɗinima sabu Allah ok so korɗo andine hela hoore makko gila ñandete tawde so heeli hoore yaafete kadi masala rimɗine ɗum fof ko moƴƴere waɗini sanno wona moƴƴere ko korɗo makko heeli hoore makko ñenen jam ñallata am sanno ko baɗono demba ni jam ñallata والذين ابن بغاندودا اذا فعلوا فاحشة so tawi mbadi ko wiete bonande bakkat kazina ko wayno jina jini aw zalamu anfusahum walla toñi koye mumen hol dum buuci debbo janano tan zakarullah ciftora Allah ko be woni be Allah yaafi fastaghfaru li zunubihim tan imsino bakkatuji di mbadi di imsino aya o non o jippi ko fi haqqi rajulin tammarin gorko goto jeeyannodo tamaroje marrata alayhi imra'atun debbo goto meedino wirtade wa aradat an tastari minhu tamran debbo o yidi sorude makko tamaroje fa a'jabathu kanko gorko o no debbo o wayyode ni haawi mo ha burti faqala kanko gorko jaljallo o wiyani laha debbo o inna tamral jayyida dakhilal hanuti tamaroje mojje de burda yodde de nana der bitik fadakala ma'aha al-hanuta kanko gorko o naade debbo o to der bitik to wa fa'ala ma'aha kala ko welimo o wadde debbo o ma adal ilaja so wana ittude ka kon makko wade debbo ko eddi fo wadi wa aadaha tamra o itti tamaroje ha heewi o rokki debbo o yehi debbo o yehi tan fatazakkara haybatallahi o miiji Allah no fotini wa iqabahu o miiji lefte Allah no fotini fajaa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ari galle nelaado o mo nimsiti yabki o mo waya dum woni zakarullah be ciftora fastaghfiru li dhunubi wa man yaghfiru dhunuba ala mo ene yaafo bakkar non illa Allah subhanahu wal jafato Allah wi taw walam yusirru taw be ndumaki ala ma fa'alu e ko be badata ko don tan be ngop wa hum ya'lamuna be ngandi ko be medi ko mojjani bi tubani Allah Allah wi ulaika be do jazaohum jabdumun maghfiratun ko kafarangal min rabbihim umrade jawmen wa jannatun jabdi mabbe ko gese aljanna tajri de na doga min taade alisma ala naharu pisinaji khalidina fiha ke be nyawana be ciatal se be nati be jaltata wa ni'matare ajru jabdi al amilina gollobe ko mo aya garo o jippi ko ne polgo uhudi wadi kada khalat Allah wi be bennino min qablikum ko adino on sunanun laabi heferebe e munyenede taggal dum nanga Allah yi fasiru onon julbe be jehe fil ardi leydi fanzuru ndare kayfa kana no latori aqibatu watande al mukazzibina fenno be nelal odo tune de so on polama fa inna ma amhaluhum li waqtihim bodo munyana be tan ha seeda haza o qur'ana non bayanun ko communique linnasi wonandi be dandangal pop ko hudan ko
ko peewal ummorade e majjere wa maw'idatun ko wa'du lil muttaqina wanande hulbe Allah allawi wala tahinu hoto lo e habde hefere wala tahadanu hoto cunode ko hebi on e walde uhudi wa antumul a'launa onon goni folbe in kuntum mu'minina bayde odon gongini Allah e gonga allawi in yamsaskum so tawi hebi on daruhun ko wiete juwande faqada masal qawma hebino hefere be kay daruhun juwande misluhu hono ko hebi on ko mislahu hono ko hebi on ko on dum hebino be to walde badri kono non hay hunde allawi wotilkal ayyam in ma nyalawmaaji non allawi nu dawiluha e min pirlita nyalawmaaji di baynan nasi hakkunde yimbe hande ko be tan jango ko be non tan min badirta wana nyala kala kay baba libi dum kay yabani on polina nyanden hande kadi pole don allawi wadirni ko wali ya'lam Allah bele Allah anda e gandal penji allazina ben amanu be ganda ko gomdinbe Allah e labbidi limanagu men wa yattakhidha minkum o jogito e modon shuhada be ganduda ko sahodinbe o teddinira dumen aljanna wallahu Allah la yuhibbu zalimina Allah yida heferebe ala Allah kay asayi o hokkibe nema ko istidraj tan ko chaptol tan o mo munyana be tan ha boya وليمحص الله ها الله فالتو الذين بين آمنوا بين غندا إن غوغني الله لبني أمين بكتوج ويمحق الكافرين وهلك هفرب أم أتوني أنون جلب أحسبتم أن تكر أن تدخلوا الجنة أدنى الجنة تو لما يعلم الله تو الله أنداني الذين بين جاهدوا منكم بين كبيرمون ويعلم الصابرين تو الله بين منيا أمون أشد ولقد كنتم والله نوم أنون جلب تمنون الموت أودن غودانو مايده من قبل كو ادي ان تلقاو ne kawrotone may odon julbe odon jinno mayde gele jihadi arani ende jihadi arinde non biidanu odon biya odon julbe be odon biyanno ay wa layta lana yawman ka yawma badrin halla way Allah da kadi nyalama hono nyalama walde badr lina nala ma nala shuhada mbele min kebe ko tawanobe walde badr kemno ko odon biyanno non tamannawna al mauta min qabli an talqaw odon godano dum بمعنى تتمنون الموت on itta وما بتاء أين ابتدى قد يكتثر فيه على تاء كتبيين الإبا كتبين الإبا تتمنون الاتتاء en goto heddi tamannawna andi walde badri Allah haali yo hadith al-qudsi anela Allah haltani no wi idala Allahu ala badrin Allah jellitima e tawanobe walde badri fa qala Allah wi be i'malu ma shi'tum kala ko weli on bade faqad ghafartu lakum hankanti mi yafi mo walde badri non Allah wi laqad ra'aytumuhu joni non on ji sababuji mayde hol gon sabab mayde hare sabab mayde ko hare wa antum tanzuruna wa dara tesko de wa nazala aya garo o jippi ko fi hazimatihim debe polande lamma ushi'a anna nabiyya qutila nde sakta e yimbe he wonde annabi o warama nafiqebe bi in kana qutila farji'u ila dinikum tawde o warama wonte hefere oɗo aya duttuɗe gonte hefere Allah wi wama muhammadun wanani muhammadu illa rasulun so wana ko nelaɗo tan kada khalata bennino min qablihi ko adinoma ar-rusulu nelaɓe afa immata bele so o mayi aw utila walla o warama tan in qalabtum dutto don ala a'gabikum e cagle mon gonton hefere nelaɗo ko net so mayi tan gonton hefere ngande wa man yanqalib kala mo rutti ala agibayhi e cagle mum falan yadurra Allah shay'an wa lurlude Allah hay hunde inna ma yadurru nafsahu o lorlatan ko hore makko ayo odo sayyidina Abubakar nyalama mo nelaado Allah burti nyande hen sayyidina Abubakar halimo yawma wafatihi sallallahu alayhi wa sallam hina dasat uqulu sahabati hina dasat uqulu sahabati sahande yayyayti anani haqqillaji sahaba wartadda manirtad jarto dini on jarto dinto hatta qala umaru ha sayyidina umar wi kullu man qala inna muhammadan qad mata ramaytu unuhu bi sayfi kala e mon biido muhammadu maymi tajadani mu jodi
فبلغ أبو بكر الخبر حالك يا سيدنا أبو بكر يهي قلم يسون أنا دبيتون فدخل على النبي أميتون سيدنا بلال تويمتون وأري قلنا لا الله صلى الله عليه وسلم وكسف اللسام وإتي مثلا سدار سدينون إياسنا لا الله وإتي سدار دي وقبله أبوشي لا الله بين عينيه كل جتمه وقال ابتأ يا حبيبي حيا وميتا أن قدم أورين نغوردا أورين مايدا كنت أود لو أفديك بنفسي ومالي سنك سقم مسوتر ما فتانم دو مسوتر ما جودم دي ولكن قال الله إنك ميت الله ننبيك ما يو وإنهم ميتون كم بيبي يا مايدينك بمايو وخرج كم سيدنا أبو بكر ويالتي وجمع الصحابة أورندين صحابات وسعد المنبر وأنبيدو منبر وخطب خطبة عظيمة وخطبين خطبة موت قال فيها أوي إن الخطبة أيها الناس إيه من يمبي من كان يعبد محمدا قال من دوانو محمد فإن محمدا قد مات محمد كم يهي ومن كان يعبد الله قال من دوانو الله فإن الله حي لا يموت الله نون إن وري وانا مايو وقد قال تعالى سبو الله حالي دفترمم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل فثبت الناس إن بهم كانت حق الله جنغرت حتى قال عمر والله كأن هذه الآية لم أسمعها إلا من أبي بكر سيدنا عمر والله أودا أي كانوا ميدا تلاد ميدا نندم إلا سونا يكون سيدنا أبو بكر تكو تلنا ميجتين وسيجزي الله الشاكرين ما الله يمنتب وما كان لنفس نهانا نانين في التاندو أن تموت نماية إلا بإذن الله سوانا واندينا وري الله ما يدنون كتابا كفر لأنني كفر لأنني مؤجلا ودان لجل كو ويندا نودا لجل أردتاكو واتنتاكو ستوي ما يديونتي كو ما يتيتن سايهي جهادي كما يوم ساجودي من كما يوم ومن يريد أن مموي إكو غولة كو ثواب الدنيا مبرجتاري أدونا تان نؤتيه منها من تتمدوم أدونه تجدل نون على نامة الآخرة أي ومن يريد ثواب الآخرة ومن موغلوتي نون مولاتي نون إنا غولة كو غولة كو مبرجتاري الآخرة تنجدي نؤتيه منها من غدنا مؤهون مبرجتاري دي الآخرة وسنجزي الشاكرين من جبري يبويد ما أنتنوب إنما الله وكأين هيبي من نبي النبي قتل براد توما هون وندم كوربيون دنت كثير كيود هبي النبي براد كاي دوا دنت كيود نغون دبون كون هاي هون كون فما وهنوا توكلان لما اصابهم كهبي من في سبيل الله دين الله وما ضعفوا لآن جهاد وما استكانوا تنجنكناكي جنكناكي ان به هونن بادوني على هوتو بدeno ila utila nabi wi'am annabi barabatan jomdon heewi annababe warabe tawnen gonde sahaba mun taw jomay ha wallahu lam Allah yuhibbu as-sabirina Allah non en yidi munde jarabu yaaji anani wama kana qawluhum wanani kongudi mabbe nyane annabi mabbe wara illa an qalu so wana be bi ay wa rabbana jomi amen ighfir lana yafu min zunubana bakatuji amen wa israfana e jawtugol amen katudi fi amrina e alhali amen anani dai wa thabbit tabitin aqdamana pele amen wansurna wallu min alal qawmi yimba al kafirin hefere allazi fa atahumullah Allah adani be thawaba dunya mbargitari aduna ni Allah hokki be galle aduna be nyaami o husna ko buri mojjude non thawabil akhirati mbargitari al janna nan ton wallahu lam Allah non yuhibbul muhsinin Allah en yidi mojjimbe